Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande noon eɗen janga ko wiyete mbaako no masirte ɗo noon e serti e ɗe to gueɗe jahannoɗe ɗe on jiiɗo henne se mbaɗi dani henne woodi tan ko mba e mba gasi, woodi ko amb e amb ko ɗo haaɗi, ko woodi ko mbi e mbi gasi, ɗo ko imb e imb gasi, ɗo ko mbe e mbe emb e emb gasi, ɗone ko mbo e mbo, ɗo ko omb omb, ɗo ko mbu e mbu, ɗo ko umbu e umbu. Hay heewani saɗani sattani, mbaɗen dani henne momten ɗum janggen, mbaɗen ni momten ɗum haalaɓe mbawen jangude. Bisimilla, janggen. ɗo woni mba mbi mbi mbe mbe mbo mbo mbu mbu gasi. Ngaraɗo mbiya amb amb, imb imb, emb emb, omb omb, umb umb gasi. Hayɗo de saɗani saabu andi mba heddi ko mba o tan masete an kadi a haalata ko haala mba a jangguino mba a haalno ko ma e ba ndendinta wadde a yiɗi mum a yi wadde nanɗo henne wadde hande a yani toon mbambam a yani toon mbimbim ana ɗiɗi haaɗi mba amba amba gasi. Joni noon ene wayno windande nde ari ha ɗo henne. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga, windande nde heewani tampinani, jawa ɗum yiide, jawa ɗum jangude, jawa ɗum windude, gayna dawa keɓa keɓnamin hen. ɗo woni windande ekko hijjo pular battuɗo nogas e nayyi. Numéro o nanɗon 00221 77 906 14 81, mbaɗa yaya mbaɗa ali jiya WhatsApp o. a jiɗɗo nadde jangde bisimilla ma gara karda sarɗiji ɗi haɗi belma gara nata jangga, a yiɗa min gaccuma ndeeƴa. kala noon jangowo hen no yamira e waɗi hen ballal muɗum, wasata wiide mi ala mi wawa, walla jokke golle min beltima, ko jokken golle min jiiɗi, nden golle ɗe jokkiden ɗe to wayde fof ndendi ɗe. kala mbaɗa wonde hen, an gonɗo YouTube, an gonɗo Facebook, an gonɗo kala WhatsApp mo mbawɗa wonde, aɗa janga hen, aɗa hutoro hen, nafa hen, tawde aɗa walle wallu hen, aɗa jingane jingu hen. hande ko mba tan janguɗon heewani, faami, hande ko mba tan janguɗon oyi heewani nani ko mba bencita ko ɗo mbawata siddo amb amb, ɗo timmi, ɗo ko a tan woni ɗo, ɗo ko i tan lombi ɗo ko mbi gasi, ɗo mbiyata ko imb imb gasi, ɗo ko i tan lomba ɗo, hay ɗo ko e lombi ɗo, mbe mbe, ɗo ko emb emb, hayde
ɗo ko mbo mboo, ayi ɗo ko ombo ombo, ɗo ko o tan lumbiɗo. Ngara ɗo mbiya mbu mbuu, ɗo mbiya umbu umbu. Gasi ƴetta kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga, janga ɗigga, janga ɗigga, mbasa yawde mbasa yowde. ɗo sa ɗiggiñiɗo a serte majjere mbahan kadi. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya l'école Sénégal. Alhamdulillah rabbil alamina, on jarama, salam.